Assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge men ga. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle men WhatsApp haa to daande men jogori e haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe kala. Sikki alaa ene heɗani en to kaɓirɗe to miñi meɗen, sehil meɗen, denɗi meɗen, Saydu Abuu Ba. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Ko kanko waɗata toon golle ɗe ngannduɗaa ko pattam lame maantiniiɗe, jooɗɗe, peewɗe e hello YouTube. Denndaangal jeewte batteɗe e Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe. So a yehii to hello YouTube, a waɗi Weltaare TV, ma heɗo ɗum no njiɗirɗaa ni. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere, Ceerno. E so oɗo sahaa heedii, hakkillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala ko dimo e miijo mum. Sikki alaa, toɓɓere men ngaanumma hannde ko nii sifori. En cuɓiima noon waasde haalde nokku o e wuro ngo e leydi ndi. Ko suka gorko gooto, ko ɗanniyanke, o ɗannotoo noon ko Europe. O yonti ɗannaade, o ɗanni. Allah walli mo, o dañi visa, o fayi Europe, o naatoyi Europe kadi. Allah walli, o yetti tan, o daraaki, Allah hokki mo, o dañi kayitaaji. O watti kadi liggaade kadi, mo ngannduɗaa ko liggey kadi baɗɗo faayiida, mo yoɓe ko heewi no feewi. Galle maɓɓe gaa to Fuuta gaa noon, omo jogii baam makko tokooso, on ne jogii ɓiɓɓe worɓe. Kanko kadi omo jogii ni hay miñiraaɓe makko worɓe. Yo jiidi yumma e baaba. Omo jogii miñiraaɓe noon, ko baabiraaɓe maɓɓe, ɓe njiidi yumma e baaba. Omo nelda mandaaji. Kala nde o neldi manda kadi, hay miñiraaɓe fof omo nelda ɗumen. O woni toon ko Allah haaji, o arti. Ndeen o arti noon, o noddi ɓe batu kamɓe sukaaɓe worɓe ɓe fof. Miñi ko en ɓe o jiidi yumma e baaba ɓe, e miñi ko en ɓe baabiraaɓe maɓɓe jiidi yumma e baaba ɓe. O noddi ɓe, ɓe njooɗi. O wi, "Allah walli kam, mi yehii, mi ɗanniima, mi heɓii kayitaaji. Te kayitaaji ɗi keɓmi ɗi ko kayitaaji dowroyi, wonaa kayitaaji bolle puuyɗe. Mboɗo jogii ndimaagu e addude neɗɗo, nawde neɗɗo Europe to. So mi addii ɗum kadi, kanum ne so yettiima, ene waawi ni société mo liggotoomi o, ɓe ƴetta joomum watta liggaade heen. Kadi ma yaaw dañde kayitaaji, ma ɓe mballu ɗum daña kayitaaji. So dañi kayitaaji, kanum ne ndimaagu mum ene hokki ɗum kanum ne addude goɗɗo. Jooni noon won ko njiɗmi haalande on, onon sukaaɓe ɓe. Oɗon njooɗi. Mi nawataa, mi wiyata tan ko kaari nawanmi, miñam mo jiidumi yumma e baaba o tan, mi wiya ɗum ko kanum nawanmi. Alaa. On ƴeewat e koye mon, hol e mooɗon tan mo haqqillaaji mon nanngi mi nawa ɗum. So tawii mi nawii ɗum noon, kala nawaaɗo, so yettiima toon, kanum ne addat goɗɗo. Haa enen fof kawren. So tawii en kawrii kadi, eɗen njogii banndiraaɓe kadi ɓadiiɓe en, ɓeen kadi ƴeewen kadi addude ɗumen. Ngam so tawii on paamii haala ka. O wi, "Jooni mboɗo nawa gooto e mooɗon. So mi nawi gooto e mon, so yettiima, so dañii kayitaaji, kanum ne naatnat goɗɗo. Kala nawaaɗo, ko force, so naatii toon, naatna goɗɗo." Ɓe mbi, "Jooni, miñiraaɓe ɓe, ɓe njiƴƴaani kamɓe fof. Ɓe mbi, oɗo jooni, mbatten tan ko ni. So en, kala gonɗo mawɗo, adoo yaade." Kisa ɓe ƴeewi, heen gooto nan ɗon ɓuronde mawɗo. Ɓe mbi, "Nawata ko oɗo. So a nawi oɗo, o jooɗiima kanko ne, o nawa kaari, o nawa kaari." Ko ɓe hedde tato walla nayo. Ko ɓe nayo, ɓe mbaɗen tan ko ɓe nayo. Ewa, kanko on, ndeen o hooti, o ruttiima toon, o dogi e kayitaaji, haa o nawi miñiiko dewɗo e makko o. Ndeen on naatoyi toon kanum ne, nawi kanum ne miñum dewɗo e muɗum o. Ɓe keddiima, ɓe nawaaka, ɓe keddiima ɗiɗo, no ɓe njogii kodda. Tataɓo o, walla nawa yehi haa toon, ndeen yettiima toon. E walla liggey. Wiya noon yo wat feere kanum ne adda goɗɗo keddiɗo toon o. Ko ɗo haala ka woni. On wi kanum kay wawa wallude on. Tawi ko ma waɗe kaalis. Wawa wadde kaalis janngo, wawa wadde kaalis hannde, wawa wadde kaalis janngo. So wi noon waɗetake kaalis, so wi won kayitaji tan keɓo taw kaalis wattake heen. Kanum ne wawi wallude on ara. Mawniraaɗo nawnoɗo ɓe o wi, "Aan noon a jamfima min." O wi, "Alaa, mi jamfaaki on." O wi, "A jamfima min kay. Won ko kaaldunoɗen, ko kaaldunoɗen ko a waɗaani ɗum. Wiidema aan a addata hay gooto. Te ko force o a addat, ko addat ko keddiiɗo fof noon." O wi, "Mi yiyaani fof no mbattuɗaa mi adda on ɗo. Tawi ko force kay. A haali heen force, konngol force ngol. Hay so mboɗo jogornoo mi hayti." O wi, ɓa tan mawniraaɗo o wi ko force. Mawniraaɗo o wi, "Mbirumi ko force. E komi no mbaɗirɗen ni, ko en jooddima, en kaaldi, en kawri. A arata haa ga, mbiya aɗa wulto ko kaalduɗen ko. Ɗum waɗi saabi mbimi ko force." Ɓe mbaɗi no waɗiteno fof, mawniraaɓe makko tato wonɓe dow makko ɓe mbaɗi no waɗiteno fof, ndonkani mo. Jooni noon, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, mawniraaɗo on ene jogii miñum dewɗo e muɗum mo, on wi, "Jooni mi yahat tan mi bonna kayitaaji makko ɗi." Ɓe mbi mo, "Alaa, hoto wan noon." O wi kanko, "Alaa, o bonnoyat kayitaaji makko ɗi tan haa bona." Mbeli omo nawte, so o nawtaama, ɓaade ka o salima addude o to, jooni ɓe mbaɗat tan ko feere ɓe no, kanko no nawtira. Jooni, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, ko ɗo haala ka woni. Mbate ɓaade o wi o waawa addude on ɗon. Mbate eɓe njogii laawol yaade ɓe bonna kayitaaji makko walla alaa. So tawi ne jaabe ko on jaaboro. Kanko oɗo gaddaaɗo, o haaldaama, o siññondiraama, kala gaddaaɗo ene adda goɗɗo. Mbate no o waɗi ni ko noon o foti waɗde walla alaa. So tawi ene jaabe ko on jaaboto. Mbate mawniraaɗo o feere addunoo-nde, ko feere moƴƴere walla wonaa moƴƴere? E so tawi neɗɗo yehi ɗanniima ladde, mbate holko ɓuri yooɗde ko no waɗi ni walla alaa? Mbate ɓuri moƴƴude ko nde ngartuɗaa fof tan ngaddanaa neɗɗo wutte walla ndokkaa ɗum 10,000, walla nde nelduɗaa mannda fof tan neldaa ɗum 10,000, walla alaa? Koko Haalpulaar en mbiyata ko, sa holla, sa awoyat nanngaa liingu ngaddaa ndokkaa neɗɗo, yaade makko kollaa mo no awretee ni. Mbate mawniraaɗo ko no waɗi ni, ko noon, kono Haalpulaar mbiyata ni, ko noon o waɗi walla wonaa noon? So tawi jaabe ko onon njaaboto. Jooni oɗo suka biiɗo o addata gonɗo Fuuta o, hol fof no ɓe mbaddata e makko? O wi kanko o addaani on hannde, o addaani on janngo. Jooni e ɓene ngande makko, e ɓen ɓe tefi, ɓe mbelniima, ɓe tindi, ɓe ndaari. O wi kanko kay ɗo ko o addata tan. Ɓaade mawniraaɗo o fawi heen force. Mbate mawniraaɗo o ene foti wiide mo force ma o adda keddiiɗo Fuuta o? Ɗo ko naamndal, so tawi ene jaabe ko onon njaaboto. So tawi noon won ko weñi haala he, wonaa ɗum wonnoo sago meɗen, ko neɗɗo wayi noon. Neɗɗo ene manki kadi ene mankina. Allah noon ko timmuɗo timminoowo, yo timminan en geɗe men ɗe fof. Yo hollu en laawol peewal, o rewna en heen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke njaafoɗon. Yo jam Allah jogo mi, jogo on, jogo denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. On njaaraama.